En puɗɗoriima innde Geno, joom baɗe bawɗe, joom yurmeende heeriinde, yurmeende huuɓtidinde, kaajoroowo kala ko min wona woode won tan laato. Ittuɗo e ngootaagu muɗum, mo haajaaka ballal, tagɗo winndere, fayi fof e hoddir mum. En njuuli e ɓurɗo ɓurnaaɓe, cuɓaaɗo ɓurɓe kala tagu, no ɓurɗo ɓurɓe haajaande, ɓurɗo ɓurnooɓe kala ɓurɓe, ndeke ɓure ɓurɓe tan ɓurnaaɗo. Bajjo Aminata, koɗo suudu Abdullahi, cuɓaaɗo winndere, timmoode annabaaɓe e nulaaɓe, cokɗo baafal nuli e annabaagu. Nunɗuɗo e hoore mum ko adii nulal, nunɗiɗo nulal, ruttorde e njorto kisal, saangal kisal satti gaddaade e so geno tumade gooto fof woƴa danndude hoore mum. En calminii denndaangal pulaagu to waawi wonde fof e dow laral leydi ndi. En calminii kala nanooɓe fulfulde to mbaawi wonde fof e funnaange e hirnaange, rewo e worgo. E haa teŋti noon e banndiraaɓe meɗen Senegaal naaɓe to mbaawi wonde fof e mbaadi kuuɓtidinde. En calminii ɗumen, tawi yeewtere men hannde nde hawri ko e mawbaare, mawbaare ene hawri e 14 lewru jolal 2023. Tawi konngol ngol ummoto ko e musidɗo moɗon Mamadou Saydou Won, feetere pinal, gorko mo Lugge Saybooɓe, mo Lugge Newi, cabbi, cabbini jam, beeli mberi, bertani ƴoogooɓe, caali ɓaditi, amgo malago, ñemtina aljannaaji. Gural leli e laabi celi, ina soyno hoɓɓe arɓe to gawdule casɗe murtooɗe, cingi dari no soofaaji deenooji wuro. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, en wayno yeewtere men hannde e oolel pulaagu, en wayno nayortoɗen koto bannge ngonka Senegaal haa teŋti. Eɗen nganndi e oɗo sahaa hono Macky Sall en wayno wayniima, eɗen ɗamini hooreejo leydi goɗɗo keso, tawi haqqillaaji ɗi fof ɓuri nanngude ko Amadou Ba. Ɗum ɗon noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, ko heen hannde yeewtere men nde yowitto, etoɗen ƴeewtaade e ko ɓennu ko e golle paayodinɗe ɗe ngannduɗaa Macky Sall waɗi e nder leydi Senegaal, haa teŋti to bannge faggudu muɗum, to bannge cellal muɗum, e to bannge coftal ɓalli muɗum, e to bannge geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa o waɗi e nder Senegaal. Tawi eɗen nganndi ko kanko woni hooreejo leydi nayaɓo mo ngannduɗaa leydi Senegaal heɓi ɗum, toɗɗiima ɗum, tawi eɗen nganndi o toɗɗano ko ñande 25 Mboy, tawi 2012, e ɗon jooni waɗi ene wayno daawe ɗiɗi ɗe ngannduɗaa o fiilaama hooreejo leydi. Tawi ngal ɗo daawal, ngal woni daawal cakkitiiwal ngal ngannduɗaa omo jogori wonde hooreejo leydi Senegaal e fawaade e daawe ɗiɗi deggondirɗe. Tawi eɗen nganndi Senegaal e oɗo sahaa ɗo ngonɗen hannde, eɗen nganndi ɓamtiima no feewi e nder mbaadiiji ɗi kala. Kala bannge mo ƴeewruɗaa, ma en taw oɗon bannge, to bannge laabi, hono ko wiyetee infrastructure, ene wayno laabi keewɗi mbaɗaama, o waɗi heen ko ɓuri 600 kilomeeter waɗaama, tawi ɗum ɗoon eɗen nganndi e tawi berkaama haa feewi e nder gure ɗe ngannduɗaa ɓurnooɗe jokaade hannde, keewɗe heen njoktiima, tawi kadi o waɗanii ɗumen jeyngol ko wiyetee hono kuɓɓam ko électricité, ene wayno waɗaama heen. Ene wayno hannde, so en ƴeewi e nder Senegaal, haa teŋti noon e laamorgo ngo, Ndakaaru, eɗen nganndi hannde wayliima no feewi to bannge mbaadi mum, to bannge ngonka mum, e to bannge gonal muɗum fof wayliima. En so en ƴeewi to bannge hono dostirɗe ɗe woni transport, eɗen nganndi heen wayliima no feewi, haa teŋti noon e garal hono TER mo ngannduɗaa waɗaama e nder wuro ngo. Eɗen nganndi kadi to bannge kaaɗuuji keewɗi o waɗi ɗum e nder wuro ngo. Eɗen nganndi kadi to bannge no mbiɗen ni laabi tawi ko autoroute uji mbaɗaama e nder wuro ngo haa e nder leydi ndi fof. Eɗen nganndi hannde to bannge yah ngarta ene weɓtina e nder leydi Senegaal ndi fof, haa tawi kadi ko laabi moƴƴi, baɗɗi faayiida ɗi ngannduɗaa so tawii neɗɗo rewi heen ne annda tigi rewi koye laawol baɗngol faayiida, tawi laabi baɗte toon walla golle baɗteeɗe ɗe, eɗen mbaawi yerondirde ɗum e ko woni e leyɗeele mawɗe ko nanndi Europe walla ko nanndi Amérique en. So a wiɗi noon laabi kadi jiidaa e pomuuji baɗaaɗi heen. Ɗum noon fof firti ko golle paayodinɗe jiidaa e cellal, ko waɗaa heen. Jiidaa e no mbiɗen ni to bannge coftal ɓalli e to banngeeji keewɗi kala to ndaarɗaa, to bannge faggudu ndu leydi ndi ene wayno ɓamtiima, yaari yeeso no feewi. Ɗum ɗon noon ko eɗen Senegaal naaɓe fof ne poti yettude Geno, njetta Geno rokki ɗumen hono oɗo hooreejo leydi. Tawi gila jeytaare leydi Senegaal hitaande 1960 faade ɗo ngonɗen, faade Macky Sall nde ari nde 2012, ene wayno leydi ndi meeɗa yaarude ni, meeɗa ɓamtoraade ni, meeɗa heɓde hono ɗam ɗo ngartam e nder leydi, nde tawi haa yimɓe fof njiya, pawa heen gite. Ɗum ɗo noon ko huunde nde ngannduɗaa wonde faayiida no feewi, nde yimɓe fof poti yettude mo e yettande mo Joomiraaɗo o, tawnoo o golliima golle paayodinɗe, kadi o nawri Senegaal yeeso no haanirta ni henna. Tawi eɗen nganndi, gila no mbiɗen ni, jeytaare leydi ndi haa heɓi Ablaye Wade, Ene wayno leydi ndi meeɗaani yettaade ɗo yetti hannde ɗo heen. Tawi eɗen nganndi hannde e nder leyɗeele gonɗe e Afrik, bannge worgo, bannge hirnaange ɗe fof, hono o Sénégal e Côte d'Ivoire hannde ene wayno njerondirte to bannge ɓamtaare. Ɗum ɗon noon firti tan ko Sénégal ene wayno ɓamtiima no feewi e ɗiɗo duuɓi, tawnoo eɗen nganndi ko golle paayodinɗe waɗa heen, taw kadi jiida e ko Joomiraaɗo no hoddirta, hoddira ni e laamu Macky Sall. Ene wayno njiitam ko faate o geɗe haa teŋti noon ko bannge pétrole e gaz woni mbeeyam ɗam. Ɗum ɗon noon eɗen nganndi ɗum ɗo fof ko geɗe paayodinɗe ɗe ngannduɗaa Joomiraaɗo rewni e junngo makko ngam ɓamtude leydi Sénégal ko jiida e geɗe goɗɗe to bannge coftal ɓalli. Eɗen nganndi o heɓi heen fartaŋŋaaji keewɗi heɓde poolgu to bannge hono kubeeri e fugu to bannge Afrik e ko nanndi heen. Ɗum ɗo fof ko yiɗde wiyde tan, oɗo Macky Sall ko gorko mo ngannduɗaa jogiiɗo wune, kadi Joomiraaɗo hokkii mo oɗon wune. Eɗen nganndi kadi ko fayi arde e no mbirunoɗen e jeewte men ɓennuɗe gila nan waɗa jooni hitaande, e sahaa nde wiyetee omo jogori waɗde hono namditaade hono laawol tarɓol laamaade leydi Sénégal. En mbino ɗum wonaa huunde moƴƴere, kadi ɗiɗon miijooji wonaa miijooji ɗi ngannduɗaa moƴƴuɗi e makko kanko hoore makko. Tawi eɗen nganndi so tawi o waɗi ɗum ɗon, ene wayno ko bonnanta mo ko ɓuri heewde. Ɗum ɗon noon, Joomiraaɗo jaaraama nde hokki mo kanko e hoore makko miijo waasde waɗde ɗum ɗon, tawnoo eɗen nganndi ɗum ɗon so waɗiino ko bonnata ko ɓuri heewde e ko e nafoore. Ɗum ɗon noon, ɗum ɗon fof e waade noon, caggal nde o hankandi ni jebbili waasde waɗde, walla nde o jebbili e laamu ngu, e waasde waɗde hono mandat tataɓo. Eɗen nganndi o suɓiima hono Amadou Ba, mo ngannduɗaa haqqillaaji fof hannde ene keetti e muɗum e ɗaminaare, kañum ene waawi lomtaade mo, fawaade e deeƴre e haqqille muɗum, fawaade e golle muɗum, fawaade kadi e baawgol muɗum tigi tigi jogaade hono taltali laamu ngu haa rewna ɗum laawol. E te kadi eɗen nganndi e waawde geɗe keewɗe ɗe ngannduɗaa mbaɗaama, tawi omo waawa jokkitde ɗum e nder to bannge leydi Sénégal to, gila e yoga e laabi, gila e geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗaa Macky Sall fuɗɗiima ɗum. Ɗum ɗon fof eɗen nganndi maw waaw jokkitde ɗum so geno haaji. Eɗen mbaɗe makko njorto mawɗo, kadi eɗen ñaago denndaangal Sénégal naaɓe yiɗɓe e leydi ndi, nde ndokkata mo junngo, mbiyata mo leydi ndi ene waawa yaarude yeeso. Kadi e denndaangal fulɓe, tawnoo ko faayidaagal manngal, kadi ko huunde mawnde haa teŋti e Macky Sall oɗo, ko rokki pulaagu, wan noon rokki pulaagu faayidaagal manngal e nder aduna he fof, e haa teŋti noon e nder leydi Sénégal, sabu eɗen nganndi sinno wonno wayanno, ene waawnoo wooda ko bonnani pulaagu, sabu won heewɓe añɓe fulɓe tawi mbattuno haqqille tan e golle makko. So tawi golle ɗe peewaano, ene waawnoo jibinande pulaagu fof gacce, ene waawnoo kadi jibinande pulaagu hono yawaare nde ngannduɗaa, tawa ɗum ɗon ene waawi bonnande. Kono noon en njetti Geno baɗanɗo en ni hen haa rokki en oɗo laamɗo mo ngannduɗaa ko pullo, ko poɗɗo faarnoreede, kadi ko gorko dariiɗo no feewi, baɗɗo faayidaagal manngal e nder aduna he fof. Kadi eɗen nganndi ɗo ko daawal gadanal, so tawi o woppi laamu Sénégal, enen hono ngardiigu laamu Sénégal, eɗen nganndi, eɗen ɗamini ko geɗe mawɗe maw ardu ɗum e nder aduna he. Wan noon, aduna o fof hannde ne teskii mo, aduna o fof ene ittani mo geɗal, aduna o fof ne hormii mo, aduna o fof ne anndi darnde makko e faayidaagal makko, ene anndi kadi neɗɗaagal makko. Ɗum ɗon noon, eɗen ɗamini so yalti e nder laamu Sénégal, maw ardo geɗe mawɗe e nder aduna he. Eɗen nganndi won ko fuɗɗi e halfineede, kono noon ɗum ɗon fof eɗen ɗamini maw hokke ko ɓuri ɗum ɗon, o ardo ɗum e nder aduna he. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, eɗen ñaaganoo jam e cellal e ɓural e ɓamtaare Sénégal no diidori e Amadou Ba, nde waawata kañum ne heɓde laamu, heɓira no moƴƴi, tawa kadi ardo leydi ndi e dow deeƴal, ardo leydi ndi e dow ɓamtaare e ɓural. Ɗum noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, ko ɗo mbaynondirten haa sahaa goɗɗo e nder jeewte meɗen Oolel Pulaagu.